DJ Pen Production. Oɗon ñaaga no mbaɗa toon abonné e chaîne o, kala ko hesɗi mbaɗa oɗon mbaawa tinde. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. Dagannaaɓe ciri, halifaaɓe fof ciri, yo jam, amumo fof, alhamdulillah, machallah. صراط الذين أنعمت عليهم. Seydi Ndiaye. Machallah, nan baaba. An, min nani newaare ma. Min nani kadi yankinaare ma. Ndeysaan, ndeysaan. Min nani kadi a hollitaani ɓinngu moƴƴaagu ma. Ndeysaan, ndeysaan. Ɗon hannde min njinnoo naatanaa min. Ndeysaan. E holno jokkirte enɗam. Ndeysaan, ndeysaan, Ñang Baaba, walla, Seydi Ndiaye. Walla oɗon tan moƴƴi, ndeysaan. Nde wonno neɗɗo, alaa e sago o yankinoo, alaa e sago noon o newoo, alaa e sago o neertonoo banndiraaɓe makko, alaa e sago o jokka enɗam makko, o waasa hollude ɓinngu moƴƴaagu makko. Sibu enen fof en njii annduɓe maɓɓe, ko wayno Seydi Hadji Malick Sy en, radiyallahu taala, e Serigne Touba en, naam, Abdou Karim, borom Makarimul Akhlaq en. Wallahi. Hannde Cheikh men Ceerno Baba Galle Ndiaye, rahmatullahi alayhi, jotti ko ɓooyaano. Wallahi. En njii fof ko sifaaji ɗi sifi. Wallahi. Aduna fof no nootiriiɓe, aduna fof no nehirniiɓe. Ɗum fof won sifaaji jeeɗi ɗum ko nehdi maɓɓe e yankinaare maɓɓe. E newaare maɓɓe, e waasde hollude ɓinngu moƴƴaagu maɓɓe. Nde woni ɗo fan kadi jimo gooto wi, ko la taqul asli wa fasli, la taqul asli wa fasli abadan. Innama aslul fata ko ma qad hasal. Wi ko neɗɗo oto wiyat baabam, baabam, oto haal jokkorgal ma, oto haal kadi aussi kadi e ɗo yaltuɗa. Oto haal enɗam ma, oto haal hay dara haa abada. Alaa, lasli ma aan neɗɗo. Ko ngol moƴƴan nde paggiranɗa hoore ma nde, ndemanɗa hoore ma nde, haa coñanɗa hoore ma, haa dañɗa ngartiɗa e hoore ma, ko ɗum woni lasli ma aan neɗɗo. Wonaa baaba ma, wonaa yumma, wonaa ceerno ma. Sibu enen fof en nganndi en njii moƴƴuɓe haa keewi kono moƴƴaani. En njii ɓiɓɓe annabaaɓe haa keewi kono moƴƴaani. En njii ɓiɓɓe sahaabaaɓe haa keewi kono moƴƴaani. Kono yo Allah danndu men e yankinaare, e monikinaare. Yo Allah wallu men e yankinaare. Nde won enen nganndi jimoowo, o woni Gataagi, ko ngon Cheikh Mouhamadou Bocar Kane radiyallahu taala anhu Kahil. O wiyi jimoowo makko, aya imami, aya zimami, fa kun amami yawmal qiyami. On kadi ndeken holliri men alaa ko woni. Won ko woni, kono holliri men enen alaa ko woni. Wallahi. Sibu on njii, enen fof banndiraaɓe fof njii, o jaggi ko seeɗa. Qutbuuji fof o ardini yeeso makko. E woɓɓe fof o jaggi hoore makko, o watti hoore makko leeso mbertu, o yaɓɓa. Ɗum anndiri men wonde neɗɗo alaa droit wiide min, min, minen, minen. Sibu san sallam wino kadi arba'atun muhlikatun lil qawmi. Ɓe geɗe nayi tan kalki yimɓe ɓe. Minen, min, baabam, taanam. Fa tabarakallahu, Allah danndi men ɗum ɗon. E sifa noon to banngal no hannde jokken enɗam, ɗum alaa e sago enɗam tan jokke. Nde wonnoo kala ko njiɗa ko silatul rahim. Sibu san sallam, o meeɗi wiide sahaabaaɓe afshu salama, caakte calminaari. Kadi haa o jokki heen ko wi silul arhama. Jokki enɗe meeje mon. Hoko jokki heen, wi ko wa at'imu ta'ama, ñammine miskineeɓe ñamel moƴƴe. Hoko jokki heen, wa sallu bil layli wan nasu niyamun. Dakhalal janna. Ni tan wi. O wi ko wonde caakte calminaari. Sa wi tan julɗo bannde, salmin mo. Hay sinno yiɗa ya salmin mo, salmin mo. Ko devoir ma. So ɗum ɓenni, jokke enɗe meeje mon. So ɗum ɓenni kadi, alaa ko jokki heen, alaa ko wi heen, so wonaa ñammine miskineeɓe, mballe miskineeɓe. Holko refti heen? Njuule jamma to himɓe ɗaani. Nde wonno enɗam alaa e sago tan reene, alaa e sago tan jokke. Fa tabarakallah, ko haala heen ko no heewi, wonde jokko enɗam. Taƴo enɗam noon kadi, ɗum ko haala heen ko heewi. Fa tabarakallah, ɗum ɗum Allah dandu men heen, Ceerno Salah. Seydi Ñang Baalo, moƴƴere ko e ma noon, needi newaare fof ko e ma, e neɗɗataare fof ko e ma. To banngal yankinaare, alaa e sago yimɓe njankinoo. Men san sallam wi ko man tawada rafa'ahullah. Kala on jankini Allah.